assalamu alaikum bandiraɓe yeɓoɓe ayaw Pindi TV on calminam on juuram no gowɗen waddi kala yontere émission meɗen fait divers ɗo e Pindi TV onon calmine oɗon juure en mbayrin huccidirde no fewi mataw ko golle ɗe tan caabino ɗum saaha kala eɗen jaada hen e gorko mo Horka Diary Adama Diop a salminama bandiraɗo debbo jamal walema jamal ñallema jamal weerema non ko salminago kadi fewde e bandiraɓe men wattuɓe haggillaji mum e yewtere nde ɓe calminama ɓe juurama kala to mbawi wonde ɓe calminama ɓe juurama Adam ɓe mbiyama bisimilla e fait divers meɗen nde ɗo yontere Adam puɗɗirteɗen oɗo suku debbo ko cankiɗo kanko suku debbo cankiɗo ɗon miñiraɗo wi ko yummiraɗo o warimbo tan ni o wi mawniraɗo ko yummum tagi ha mawniraɗo senki sino wonano yummiraɗo ono mayata gonga ni ko gasnoɗo mbaɗen ɗum expliqué Adama Diop kanko suku debbo cankiɗo ko desanoɗo mo wone galle kono kala tan metti mo miijiɗa mo neɗɗo heewi ɗum dañde dewgal o heeɓi ɗum ɗon joom galle makko noon wonani ɗo e Sénégal wonko extérieur yeehi ha oɗo esiraɗo wi somo noddidire joom galle makko omo haalan ɗum ko watte ɗon e gallo suudu makko kanko suku debbo woyti comme no boowal ni par ce que keɓe ittu falantere ɗe ɓe guitti damal ngal ala rideau falantere ala rideau damal ala falantere ala damal so woni e nder suudu makko o way comme no gonɗo boowal joni saaha foof noon o wiyata yummiraɗo kanko yiɗno o natti wawde yidde mais yummakko wiyannoɓe ko suudamen hay goto meeɗa hen seerede hay goto meeɗa suutade wadde ko wona an fuɗɗata ɗum ɗo yete e yamen ndeysan o ƴettirni reedu noon omo saabu sanki kombo sowi mais saaha foof ndeysan ɓerde nde musat ha o wawa fofde ha jour goto miñiraɗo debbo ari ƴewdemo eɓe leeli nder suudu makko kamɓe ɗiɗi onen wiyama an kam ko ɗo koɗoɗa ha mbayɗan gonɗe e galle baali ni holno neɗɗo wonirata e suudu joom galle mum jogui galle suudu ma ala rideau ala damal ɗum no foti wonde o wi a yiide ko ɗum ɗo guuri mi haalni nene mi natti wawde mais jaɓani ɗo yewtidata ɗo e miñiraɗo tan ɗo no waɗi piqué crise hanka ɗo ronki fofde hadde mabɓe yettade hôpital tawa sankima te miñiraɗo debbo en haalani wi hadde mabɓe yaade hôpital kanko miñiraɗo debbo o yeehi ene esumo mawniraɗo wiide yo are ɓe ƴeewa oɗon saabu o natti famde onon wayni omo wiyamba rokkam jaam ko kori tan neɗɗo so woniri tan heewat caprice aji affaire uji ɗiɗon caggal muɗum ndeysan jomum sanki kono miñiraɗo debbo wi kañum tuumani hen hay goto sana yummum saabu no mawniraɗo wino nde natti wawande kanko yummiraɗo ko potnoɗo arde o walla ɓiyiko mais o woppi ɗum ha jomum hoote jomum jurmini ko histoire mo ganduɗa jurminiɗo no fewi habsa kono noon ɗo so tawi mawniraɗo debbo walla miñiraɗo debbo ɓe joofi hen ko yummiraɗo o yaltani hen pourquoi pamnen d' après no kaldirɗa ni sa ƴeewi ni kanko joom galle makko haɓe poti yiɗidirde kono minnen kadi mi wattan hen joom galle o pourquoi joom galle o ene andi omo fota andude no debbo wullirtirtomo ni no haaldirta ni comment so fait que debbo ma ne wone galle ana woni caggal leydi demal mum itte fellantere mum itte te cuuɗi keddiɗi e galle ɗi mbayani noon donc ɗum ɗon joom galle o hayso tawi o jaɓanta ko debbo o haalantamo ko ma woɓɓe kam kalamo par ce que hoddiɓe ma jii no wurdini hen donc so tawi kadi ene woodi ɓen ɓe ganduɗa ko jinnaɓe joomen konngol en ɗum ene heewi e nder société e nder rendo men wiyoɓe hayso tawi ko toon mayata keddottoɗa koye dewgal he koye needi guila wayno kono kadi yummiraɗo ene fonno yaade yurno hol condition mo ɓiɗɗo o wuuri donc hono ɗum ɗon ene woodi jiya jomum heɓa mette e nder galle e vie mum conjugal walla e foyer mum hayso tawi gorko mum ala ɗon so gorko no wonno ɗon kamɓe sikki yettata to fof kono gorko kañum nene fonno yurnitade donc min hayso tawi ɓe joofimi yummiraɗo mbiɗa wawi wattorde hen gorko on foti jogade hen konngol hayso tawi ko caggal leydi woni hande te hande aduna foof ko yulodiri kanko miñiraɗo debbo omo waɗa expliqué omo wi kawo no wayi hulɓinade ma dañi wiɓe est ce que ɗum ɗo ene woodi mais jomum no waɗanode partagé photoje ɗe a huula kanko gorko woni gonɗo caggal leydi desnoɗo mawni ko o wiyata oɗon sa dañi probléme wot haalnam haalan nenam woni kilifam nenam ko haali foof mo fawta hen ɗum ɗon c'est très beau jogoɗa kilif jibinaɓe ma gon kilifaɓe ma mais sa resi debbo ma aussi debbo ma ko an woni kilifa muɗum
wonko gandanɗa hoorema an esiraɗo a fotani ɗum miijade wadde ɓi janen saabu ɓinguel ma mo addanma on foti wonde ko ɓi gandanɗa hoorema so jomumen dañi sukaɓe hankkadi ƴiƴam jilli effectivement ko mbiɗa ko aɗa andi dewle kewɗe e nder rendo men boniri ni hayso wonani oɗo kam mataw ko mesére jagguimo haw wasori hen fittandu makko kadi no mbirɗa ni ndeysan ko cowi yaade reedu de toutes les façons dewle kewɗe boniri ni e nder rendo ngo taw ko hono ni en hakkude neɗɗo e esum walla kadi rutto wullito jinnaɓe mbiya ya muñ jomumen muña taw ko wurata nder ko wala hawla wala goto billahi no hulɓini tan dal jibinaɓe dal yo mbattu hakkillaji sukaɓe mumen so jomum yeehi ha wi natti wawde yo itti dewgal no dagui ceeragal no dagui je pense que jomumen ceera nandiri e dow jaam ɓuuri jomum wonɗon ha wasa fittane muɗum fait divers men oɗo mo mbatteteno hen Adame Diop ko ɗeɓowo nandude aussi e ka oɗo saabu cukalel dewel ɗiɗo temps uji foof nene fait divers aji e journaux ji meɗen wara galle mumen nder galle mumen to Kër Mbaye Fall joni kam hay nder suudu nene ma a wonani sécurité ɗo e leydi ndi te tuuma hener ko gonnoɗo copain makko imagine Adame violence uji wona hay debbe gorko mum tan joni ko haye dingeral joni onon ñamodiroɓe guila dingeral ɓen so desdiri wona comme no ka oɗo siko debbo ko ɗon tan wattodirto mi anda ko éducation o mi anda wonko natte yimɓe joni mais caddigol gongol e yimɓeɓe c'est trop ben oui c'est trop hono hen gueɗe ni est ce que enen ma namde e beele waɗoɓe ɗum ɓe ne gonde sagoji mumen surtout ɗonne kadi ko namdal ene foti namdede en yurmini ha ma e oɗon suuhu debbo no mbirɗa mum ndeysan koye nder salon makko de coiffure o hirsa te nde losko ngo waɗa anda ko ex copain makko hirsimo holno ɗum wawiri ni wonirde holno an mbiya aɗa yaltide neɗɗo te kadi joguiɗa hen ko fandare yidde resoyde ɗum gadda laaɓi kirsa ɗum est ce que min mbiɗa sikki o ƴoƴani mi sikki o wondani haqqille makko kala barɗo neɗɗo yaltinene kayitaji wiye ƴoƴani eɓe ƴoƴi haydara keɓe gondi de toutes les façons ɗum ko negde de jomumen neegui de torop ene waɗi satik torop ɗum noon ko hunde ganduɗa mi anda hol taw ko laamu ngu foti darade hen walla ko éducation ngaji yo artiri ɗo yeru ko sari wi ko barɗo neɗɗo ware gujjuɗo junggo mum taƴe ko ɗum tan je pense fewditata Sénégal comme kon pays laïque ko ɗum tan woni caɗele so wona en julɓe tan keroroɗen ɗum ɗon comme ça je pense que so neɗɗo wari warama neɗɗo miijima sa wari neɗɗo oye baraɗo ko noon mbatteɗa aɗa yiiɗi wuurde a warata jomum yallah dandu men dal Sénégal mum joni en jaksi no fewi Adame battidirtoɗen fait divers men oɗo adnan chirurgie esthétique chirurgie esthétique nen jogori bonnude aduna wona hayɗo e Sénégal mum en ji le cas to Congo sugu debbo goto tohos ala duuɓi mum jottaki capantati ndeysan o ummim obon jogui bitkaji makko obon ɗanno e pays ji mi yimɓe jiɗɗi yaade foof Chine Dubai Turquie partout omo yaha omo addoye marchandise uji makko ombo yeeya aɗa andi kam aduna sa wuuri belɗam tan feeñata e ɓandu ma ndeysan reedu makko en mawno sehil makko goto wimo yo ar waddambe docteur goto waɗamo opéré yaltin Grèce gonɗo e reedu ndu foof reedu ndu tappo comme ça o jogo forme joɗɗo kala jiiɗembo kala jiiɗembo welto dal wi Allah en wawmi nande oɗo o yeehi o yaade sehel o nekete porɗo waddemo opéré ko plan wonɗo ɗem jiltono ko wardemo ɓe mbi ko ummade hoore tan ha yetti e terɗe ko ɗum eɓe ceeke makko finalement jooɓ eɓe mbarimo eɓe dogui ɓe gaccimo ɗo je pense que chirurgie esthétique yidde yodde kam so saabimama aɗa waɗa tayle gurnamma jogorɓe hen mayde ma keew surtout to kala to Afrique centrale ko kamɓe ni ɓuuri herrana ɗum sa ƴeewi ni hay sa yeehi ɗo a waɗi visité marché HLM ma yi toon gabonais uji kewɗi eɗi jogui guddita toon palace uji taw ko oɗon fannu mbaɗata wonko gandumi hen ko heewi nan ɗon d' ailleurs sah kamɓe ɓuuri wawde wadde ɗum no feewi e enen d' ailleurs ɓe gara haɓe garde des diplôme par ce que rewɓe e formation mbaɗi heblo mais oɗo ka kadi to banggue to gasiri ɗo warde jomum Congo walla Afrique centrale e kuuɓal ko nokku mo kumpirɗen eɗen gandi kamɓe wardeɓe neɗɗo kam ko
hunde yawde kamɓe mbiyata ɓe mbaɗa ɗum envoûté walla ɓe kamɓe mbiyata ɓe ko affaire de sorcellerie e ɗum ɗon fof ɓe affaire cuhñagal souvent ɓe jiyan ni neɗɗo e nder galle ɓe darmo tan comportement ɓe mbiya ko suhuñu ɓe mbaɗa le tout haaɓe mbaramo walla mawɗo wonno wonirte galle taw ko nayejo ɓe jaltinan ɗum galle o par ce que ɓe mbiyata ko suhuñu walla ɓe ƴeewa hunde fof ɓe mbaramo yawde ɓe posnide neɗɗo e yawde ɓe warde neɗɗo et en plus tonete e diwanuji ɗi toon Afrique centrale enen ji so neɗɗo ummima tan ɗiɗo tan aɗen joni kam avec les réseaux sociaux TikTok surtout haydara humpani ko kew hande subaka Côte d'Ivoire e hande Dakar naaɓe no gandi ko kewɗo aussi pareil dans les autres pays so jomum ummima Allah waɗe mum barke en yahtan kewɗen yiide ko en posnato ko sehilaɓe muɗum posni ɗum toon noon jinmi fayendema e surtout toon koɓe hoɓe jawri ɗum ɗon neɗɗo so tawi par exemple o yi o fuɗɗima darjude o fuɗɗima heɓde par exemple fuɗɗima jaltude o fuɗɗima heɓde jawdi to Congo Brazzaville walla Kinshasa walla Libreville haɓe kewi posnude ɗum oɗo joni ko plan tan ɓe mbaɗi ar ittu reedu ma ɓe ndewnimo toon mais aɗa andi eɓe kewi jarameje sangaraji mabɓe ɗi eko way noon e nder hen ɓe mbaɗan invitation ngaji e nder haɓe jiiɗi événement ji haɓe jiiɗi mouvement ji e nder hen jomum ɓe jarna ɗum taw ni wona ɗon ma yata yaha wona quelques jours kamɓe pinan tan neɗɗo maya wiye holɗum e kaari ma yi hanki de minen gonnoɗo kaari ma yi ƴeewe ƴewtene kadi souvent watta he trop lorsque no mbaɗirten gayni ni jomumen ɓe mbaɗata tan ko pensé wadde veillé par ce que aɗa andi diine mabɓe tout ça noon ɓe mbaɗirta ɗum donc vraiment c'est déplorable ko Afrique donc comme ko Afrique enen foof poɗɗen ko wattude haqqille koye men beele gueɗe ɗe ne mbawa yaarude yeeso no hanniri ni en tout cas jogade forme jooɗo Adama Diop no weeli men monikala en jomiraɗo windora ɗum yo yimɓe gartir hakkillaji mumen no feewi en tout cas gurdam kam no wayi welde won hunde jarade Adama ko ɗum ɗo gaddannoɗen bandiraɓe fait divers hande holno waynortoɗa e so wona wiideɓe Allah jarama ɓe jarama annene Habsa jarama no fewi en beltinimaɓe toujours no mbirten ni e kuuɓal kamɓe waɗoɓe commenté ɓe en jarnimaɓe en beltanimaɓe e hay goto noon en limata inde mum kamɓe foof ɗo A à Z Allah jarama on jarama wattude on haqqille vraiment e yewtere ndeɗo walla mbiyen émission oɗo fait divers ɗum noon ha saaha goɗɗo so hawre welede Allah a jarama no fewi Adama Diop mais min kam yettata professeur par ce que ɗiɗo temps uji omo murtin men o wi en ɗiggani haydara en keddira way min jii commentaire makko en jettini jaari bandiraɓe kala yeeɓoɓe émission fait divers kokko mawɗon rendez-vous semaine prochaine inchallah